bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon e jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe ha gartuɗen hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men ɗo henna e Winndere-tv ko yettude on noon e wiide kala e saaha ko battan ko hamin jiiya ɗum lirde nde e wadde partagé e wadde like o ɗum kadi ko ɗum min namdi woni ko ɗum kadi min ñagoto on nde tawno ko ɗum wawi ko rokkude nde tawno ko ɗum wawi rokkude ko watte ko doole ko yawti ɗum hande bandiraɓe ma en gartanɓe e toɓɓe ɗeɗo ɗe jiɗɗen yewtude ko adi pop ma en naata e toɓɓere nde ganduɗa ɗo gandi Cheikh Yérim Seck hanki tan o wannoma invité toon e 7TV en nani haalullaji ɗi o haali toon ko hono noon ma en gar e toɓɓere nde ganduɗa e ko wiyete ko France dégage e oɗo saaha walla guila e saahaji ɓennuɗi ma en gar e toɓɓere wonde nde ganduɗa omo ganduɗa kañum woni premier ministre o yidiri e opérateur économique biteɗo Abdoulaye Wolle Ndiaye won haalullaji kewɗi ɗi yimɓe manan kaali hen ko fuɗɗorade e on mo ganduɗa kañum woni jayndiyanke biyeteɗo Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck o ɓooyi haalde kadi ene heewi e kala ko haali yimɓe ne keewi firtude ɗum ha mema leydi kono enen hande jiɗɗen haalde koye haalande nde o haali e oɗo émission makko jawtuɗo o haalde mo haalullaji ɗi ganduɗa so tawi ko gonga sinno leydi ndi ene rewi laawol sinno leydi ndi ko leydi pondi wonde leydi Cheikh Yérim Seck so tawaka to plateau to so fini hande o foti ko noddede sabu o wi e événement ji baɗannoɗi tuggude 2021 ha 2023 yimɓe mayannoɓe ɓe ha tengti e parcelle suko barade tono o wi ko dronaji gonno e tirde ala fo gendarme walla policier walla force de l'ordre mo ganduɗa ko kañum felli kañum wari ɓeɓe ganduɗa witeɓe maayi hay enen koye men en mbiyani ko force de l'ordre wari mayɓe ɓe kono noon bandiraɓe so tawi seede ala haqqille rewe ene waɗi kamɓe ɓe ganduɗa ceedaɗo jiyaɗo neɗɗo biteɗo ko policier ɓorniɗo tini policier waɗi visé neɗɗo felli ɗum memi leydi yimɓe kam jiiɗum kadi so tawi Cheikh Yérim Seck wi ko doron wonno e tirde mboɗo sikki ko événement o waɗi ko hande o gasi hay neɗɗo goto yiyani doron ene weeya waddi Cheikh Yérim Seck ko neɗɗo mo ganduɗa ko manipulateur mana mo ganduɗa neɗɗo wawa haalandema kala ko ganduɗa ene dillina leydi kala ko ganduɗa ene adda fitina kala ko ganduɗa ɗum ɗo so tawi haalama ɓerɗe yimɓe ne dilla walla ene woodi mo gañata ene woodi mo jertoto ko ɗum woni mana jaɓɓal makko min ni donkumi andude hande holko woni darde sénéra sabu wawa wonde tan téléji radio ji moni fo yo jooɗo ene haala ko weeli ɗum te darde sénéra ko wadde recadré ɓeɓe ganduɗa koko goppi lawol beele leydi ndi ene wona e jaam beele leydi ndi ene yeeta kono sénéra nene deƴƴi tan ene yeedi Cheikh Yérim ko neɗɗo mo ganduɗa baɗo imaginer hunde e hoore mum tan haala wiya ɗum ɗo ne woodi ko min andi ɗum ko min wawi ɗum ko min yeehi ɗum ko min lijjita ɗum kono Cheikh Yérim Seck temedere capanɗe jeenayyi e jeenayyi haalullaji makko ɗi o haali ɗi o haalata ala hen ko gonɗi ko haalata ko pop ko yidde addude fitina ko haalata ko pop wonko waddata waddi ɗum neɗɗo ene foti rentade ɗum kadi mboɗo sikki ɓe o haaldata ɓe ko jo haqqillaji en ɓami heɗademo guila wona hande Cheikh Yérim Seck yimɓe ɓami heɗademo guila wona hande kono kala ko haali o haalata ko yo jibin fitina e leydi ndi waddi oɗo haala mum koko foti haalede état o ne foti haalde e muɗum wawa wonde neɗɗo ko wela fotane jooɗo e téléji ne haala ɗum kadi addanta leydi ndi dajire ɗum ne wawi addude fitinaji yimɓe yo gartire haqqillaji munen toɓɓere wonde nde bandiraɓe ko wiyoɓe hande e oɗo saaha Sénégal hoyi sababude wino France dégage hande ruttima ene rewi e koyɗe France beele
France ene waɗa ɗo investir e leydi ndi beele France ene arta e leydi ndi mboɗo sikki wasde famde jokkodiral hakkude leydi e leydi yimɓe hewɓe ne mbasi ɗum famde kadi Sénégal wona Sénégal wino France dégage ene waɗi mouvement goto ene wiye frappe France dégage ardino ɗum ko Guy Marius Sagna kanko wiyatno France dégage mo wiyata o hay an hoorema sa faami a watta wiide France dégage kadi alay sago ganden kala leydi aɗa jogui ko ganduɗa leydi gondi ndi ala ɗum leydi gondi ndi ene jogui ka ala non cohlirta leydi ndi ko noon leydi ndi sohlirtuma eɗen cohla France enen kono ko France ɓuuri sohlude Afrique France ɓuuri sohlude Sénégal saabu ko Sénégal jogui ko France ala ɗum ɗon e gueɗeji ɗi ganduɗa ngaluji ɗi ganduɗa cuuɗi koye leydi Guy Marius Sagna wiyatno France dégage ko France on mo ganduɗa arat ɗo e nder leydi Sénégal waɗat investir yoɓata hay droit ji gooti yoɓata hay impôt goto somi rokki on yeru no canal horizon arduno ɗo woni ɗo fodde wonde duuɓi 30 tawa ko yoɓata hitande yettaki 100 millions waddi on France ene foti wiyede dégage hono no GCO woniri ɗo e nder leydi Sénégal gila 2014 ha 2024 meeɗa yobde hay droit goto hay ko Sénégal jeeyi hen koni meeɗa yobde hay indemnisation goto meeɗa wadde ko on France wiyete dégage France mo ganduɗa arɗa waɗa occupé leydi ndi arɗa waɗa occupé société ji kewɗi ligginta ɓiɓɓe leydi ha yoɓ rokka ɗumen haqqi munen rokkata leydi ndi haqqi mum ko on France wiyete dégage alay sago yimɓeɓe paama ɗum ko heddi ko Sénégal so sohli France sohlat ɗum France sohlat Amérique sohlata Sénégal leyɗele ɗe koɗe cohlodiroje saabu leydi pop wonko Allah waɗe mum ko waɗanani leydi gondi ndi ko Allah waɗananima ko ɗum gabbotoɗa e leydi gondi ndi beele aɗa heeɓi ɗum leydi gondi ndi ko ala ko aɗa jogui kañum ne ara e maɗa waddi so tawi leydi gondi arat ɗo henna waɗa occupé leyɗele men waɗa occupé maaje men waɗa occupé ladde men hay droit goto en keɓata hen ndi leydi ene foti wawde wiyede dégage beele noon ko France tan welano ene waɗa ɗum walla ko ardinoɓe ɓe wonno baddiranno e société ji gonɗi ɗo ɗi kala ko ari fayata koye munen kono population kañum heɓata gueɗal muɗum ɗum ko namdal kadi so tawi neɗɗo wi Sénégal wi France dégage walla régime o wi France dégage min ala ɗo memminande ala ɗo menmi yiide wona vidéo wona audio wona Sonko wona Diomaye Faye wona El Malick Ndiaye ala mo meɗmi nande ene wiya France dégage e mabɓe mi meɗmi nande Sonko ene wiya mi añani France kono gondumi koye Sénégal o wi yidde hoore mum wona añande bandum leydi fof mbawni wonde so tawi ene jokkodire e Sénégal ne wadda coopération ene waɗa cehilagal hakkude leyɗele wona ene ara tan ene ƴetta ngaluji leydi ndi ene nawa ɓiɓɓe leydi ndi ene karma ala o wi ko gagna dërëm moni fof heɓat fodde mum ko foti ko hebde araɓeɓe keɓat ɓiɓɓe leydi ndi keɓat mboɗo sikki ɗum moni kala ene jaaɓi ɗum ko ɗum woni ko président Sonko meeɗi haalde ala noon ɗo meɓmi nande wasata so won nanɗo mi yeddani ɗum kono min ala ɗo nanmi ala ɗo jiimi ɗo Sonko wi France dégage walla ɗo Diomaye wi France dégage walla ɗo El Malick Ndiaye wi France dégage ɓeɗo goni koye hoyi leydi ndi nde woɓɓe puɗɗi abbade hen waddi wat politique haalno jiiruɗa haalno pamirɗa kono wonko ganduɗa alay sago neɗɗo o sene haala keɗoɗa ɗum kadi wiide neɗɗo wi taw wiyani wondi ɗi ko hersinade saabu hande kala biɗo ɓe mbino France dégage a wawa addude audio a wawa addude vidéo waddi noon dara tan yidde wiide neɗɗo yidde bonnude ɗum wonko jarani alay sago gartiren haqqillaji meɗen goɗɗum ko wona ɗum min mboɗo sikki ha hande ɗo ɗo yarate won yimɓe ɓe mbawa sernude leñol e république sabu waɗi wiɓe ɗeɗo balɗe o mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Wolle Ndiaye en calminimo au passage en calmini musidɗo men Eladji Abou Ndiaye ɗo woni eno woniri eɗen ñagono ɗum Allah kisal e deejire
Abdoulaye Wolle Ndiaye yindiri e premier ministre ala fo haalullaji ɗi kalaka hen par ce que o fotani joɗodade e premier ministre o fotani yindirde e premier ministre par ce que ko haal pular ala sago yimɓe yoɓe ceerndu holko woni république e holko woni galle e holko woni leñol Sénégal naaɓe mbawa wonde Sénégal naaɓe kala gonɗo e nder leydi ndi a wawa wonde Sénégal najo an gona Sénégal najo duttuɗa mbiya ka leñol gongol a liggodirta e laamu ala sago yimɓe paama leydi ndi yummum hay goto jeeya bammum hay goto jeeya kala mo Allah totti ardoro ko hakke ko foti ko ardade so ummima ko goɗɗo ardoto Abdoulaye Wolle Ndiaye ko opérateur économique Abdoulaye Wolle Ndiaye jogui ko fondation Abdoulaye Wolle Ndiaye holno wawi waɗirde investir e nder leydi ndi holno wawi liggorade e nder leydi ndi won liggoyaji pattam lami ha tengti ko fati e ndiyam tawa manan liggodirani e état tawa yindirani e état mata cikkuɗon état wattata hakkille mum e ngaluji gummoɗi caggal leydi ɗi holɗoɗi natirta ɗo henna mboɗo sikki Abdoulaye Wolle Ndiaye ko waɗi ko o waɗi koko foti wadde o foti ko joddade e premier ministre o foti joddade e état o anda ko waɗata ko o waɗanta ko kañum o waɗanta ko leydi ndi saabu forage uji batteɗi e nder leydi ndi ha tengti e diwan dande maayo e jeeri e waalo enen en jaadi e lappol ngol laabi ɗiɗi eɗen jaadi e Alaji Abou Ndiaye tugguɗen ko gila Madina Gounass ha Wourossogui laawol gongol kadi tugguɗen ko gila Bonji ha Wourossogui ha Waali Diantang forage uji jeeri e waalo rewo e worgo Abdoulaye Wolle Ndiaye wawa wonde Sénégal najo walla wawa wonde opérateur économique en yiiɗa liggade e leydi ndi tawa jooɗodaki e ardiɓe leydi ndi o ala on hattan o ala ɗen doole o jogui ko kalis makko o jogui ko milliard uji makko o jogui ko ngaalu makko kono o ala signature leydi ndi kala ko heewi doole ko signature leydi ndi yamirtamo yo waɗ hunde kadi woto yimɓe eggin ɗum ɗo ala paara ɗum ɗo wodani yidde nawtude ɗum to banggue leñam leñagu yidde nawtude ɗum minen komin fuutankoɓe yidde nawtude ɗum minen komin haalpulaar en gueɗɗe gona toon Abdoulaye Wolle Ndiaye ko waɗi ko o waɗi koko foti wadde o foti ko joddade Ousmane Sonko hande Ousmane Sonko ko kilifa makko kañum woni chef de gouvernement hay sinno kanko hecci ɗum hay sinno kanko jibini Diomaye hande ko Diomaye ko signature muɗum ko hen hande o heddoto so yiiɗi wadde investir e leydi ndi waddi kanko waɗi ko omo andi ko waɗi ko o waɗi koko foti wadde ko opérateur économique so kanko namdi audience so premier ministre noddimo kala hen ko woodi ene foti wonde baɗowo ko waɗata ko so tawi teskama état ene foti ɗum noddude waɗa ɗum encouragé sembina ɗum dolna ɗum so kanko tan kadi namdi audience o rokka on foti wadde ɗum saabu ko waɗata ko o waɗanta ko leydi ndi on foti yiide ardiɓe leydi ndi o holla ɗumen ko waɗata ko Abdoulaye Wolle Ndiaye ko waɗata ko waɗi ko o fawi ɗum koye laawol heddi noon ene waɗi yimɓe ko haaloɓe tan ethnicisme mo yimɓe jaaro ɗum haydara ala ko nafata haydara ala ko fewnata haydara ala ko firtata so tawi a jaaɓi ɗo yarete hande ko ɓeɗo Allah waɗi ɗo sona ñande Allah ittiɓe ɗo yennude ƴettade mallude hudde ɗum ittataɓe ɗo yontat Allah ittaɓe ɗo adda ɗo woɗɓe ɓe wawi addude ɗo pop yahata ko jogotoɓe leydi ndi joggal moƴƴal waddi en poti artirde haqqillaji men wonɓe ganduɗa ene paami ko yahete kono wonɓe ganduɗa goni koye dugde luuke yo gonga majji ko gonga ma noon haade ka chargé de mission gonnoɗa aɗa yoɓe 300 400 600 700 so tawi ɗum dartima ɗum o mbattata ko gaño ko gonga ma ko dukata ko gonga ma ko mbatta manipulé ko gonga ma ko jennata ko gonga ma ko ƴettoɗa ko kono noon gonga Allah ko gonga tan hande foti wojjema an baɗanoɗo chargé de mission aɗa waɗa encaissé chaque mois de gauche à droite kalis leydi ndi liggaki foti ko wojjema ɗum holno jogorɗa ha janggo huccitorde e joomi aɗa wadda e Sénégal naaɓe layo aɗa jangtodira e Sénégal naaɓe ñande ñalawma mawɗo ɗum woni ko poɗɗa lijjidde kono wona Abdoulaye Wolle waɗi ko fotani wadde Abdoulaye Wolle
fotani yide Sonko ngel ɗo laamuyel mbuɗol ngel ɗo laamuyel yo so ngel tohosel yo so ngel poñgel yo so ngel laƴowel yo ngel ɗo Allah waɗi ɗo en jaɓat tan ko Allah waɗi ngel ɗo ñagonɗen ngel yo Allah ren ngel renana en yo Allah wurtuɓe wadde ko moƴƴi foti hande wonde duko neɗɗo ko lijjidde ha million ngaji biyaɗi majjiɗi ha jiite ha milliard uji biyaɗi majjiɗi ha jiite ha milliard uji mbaɗaɗi dépôt à terme rutta waɗa retrait fatira e compte uji goɗɗi ɗum foti lijjitede ɗum yimɓe poti haalde ɗum yimɓe poti woƴede yimɓe potani woƴede Abdoulaye Wolle so yindirama audience waɗi ko fotani wadde o andi ko waɗi ko Abdoulaye andi ko waɗi ko bandiraɓe so waɗi gantiɗe haala he min ñaguima yafuya so longere mawde wari nokkude wa ɗum jomum yiilino jiɗɗen wiide tan ko yimɓe yo gartir haqqillaji munen ganda koye leydi ndi jeeya mbasa yaltinde koye munen e leydi ndi cikka jeeyaka e oɗo régime cikka jeeyaka e oɗo état cikka jeeyaka e oɗo république koye oɗo régime jeeyɗen ko hen gonɗen sona o gasi goɗɗo ari a wonani e goɗɗo caggal koye leydi he gonɗa caggal koye leydi he gonɗa a jaɓat tan ko Allah waɗi ko saɗiɗi foftude so Allah waɗi hunde a jaɓat keddoɗa hen ganda ɗum ɗo ko Allah waɗi so waɗi goɗɗum ganda ko ɗum ɗo o waɗi minen de subaka fo mo Allah addi hamin ñaago yo Allah sellin sembina oɗo laamu yo Allah fewnuɓe yo Allah walluɓe kala koɓe kuccani yo Allah walluɓe ha rewa lawol komin namdotoɓe wona ñaagude komin namdotoɓe ko état o ko leydi ndi yo wat justice ɓiɓɓe leydi waraɓe e manifestation ngaji ɗi ene yiiɗi andede hol warɓe ɓeɗo ɓiɓɓe leydi kala barɗo ande ko wardi kala jamirɗo kala mo junggo mum moddi hen lawol fawe hen ko ɗum woni haala ha leydi ene woodi no jogorte jogortake no welimi fof ko ɗum kalanmi ko welimi fof ko ɗum mbaɗanmi no welami fof ko ɗon jaranmi ɗum noon bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo so waɗi ko gantiɗe haala he on ñagama yafuya so longere mawde wari nokkuɗo wa ɗum jomum yilno hen Winndere-tv ha yeeso ko laawol.